بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: كتاب الزكاة. فرضت الزكاة فيما يقتسم، عين وحب وثمار ونعم. في العين والأنعام حقا كل عام يكمل، والحب بالإفراق يرام، والتمر والزبيب بالطيب وفي ذي الزيت من زيته والحب يفي. وهي في الثمار والحب العشر أو نصفه إن آلة السقي يجر. خمسة أوسق النصاب فيهما، في فضة قل 200 درهما، 20 دينارا نصاب في الذهب، وربع العشر فيهما وجب. والأرض ذو التجر ودين من أدار، قيمتها كالعين ثم ذو احتكار. زكى لقبض ثمن أو دين عينا بشرط الحول للأصلين. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. On mo nuli e meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, tabintina en hoore makka, ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmin e yurmina mo. Waddi ngal dambugal ɗo, ko dambugal mawngal e dambuɗe fiqhu ɗen. Ko ɗum waɗi deftere fiqhu maa defte hadiis ɗen hay wootere accaali ngal dambugal ɗo, hara addaali ngal. Kitaabu Zakati, dambugal mawngal yewtayngal fii zakkaaji ɗin. Zakka, zakatu ka haala Arab, yutlaqu ala mutlaqi annumuwi. Kullu ma nama wa zada faqad zaka. Amma fil istilah fa huwa juz'un makhsusun min malin makhsusin li ta'ifatin makhsusa. Ko wiyetee zakka ka haala Arab, si Arab inni zakatu, ka haala maɓɓe, hiɓe wowlayno ngol konngol ado Lislaamu arde. Si tawino ɓe wowlino ngol ado Lislaamu arde, haray ko honɗum kamɓe ɓe faandino? Honno ɓe goltirano konngol ngol? Ko ɓeydagol. Kala ko ɓeydi, ɓe inna zaka ɓeydike. Ɓe inna zaka tiflu, e paykun kun janɗi, kun ɓeydike. Ɓe inna zaka azzar'u, wa zakati shajaratu. Ɓe inna ko remaa kon fuɗi janɗi ɓeydike. Leggal ngal ɓeydike. Kala ko ɓeydi. Kadi ɓe ni maana zaada wa nama. Hari ko ɗum ɓe gollitirta. Jooni noon ɓaawo Lislaamu ngari, ƴetti ngol konngol huutori e maana nannduɗo e on maana mo kamɓe ɓe gollitiraynoo, kono tawi no woodi ko ɓeydi nder ton. Tawi ko honno woni zakat ka sharia? Ko peccun hertiikun e nder jawdi neɗɗo, kun yaltinte kadi ko e jawdi hertiindi, wonaa jawle ɗen fuu. Ko on mbo kun yaltinante ko fedde hertiinde, ko senngo hertiingo. Si o wi ko peccun hertiikun, bi maana wonaa jawdi ndin fuu. Ko seeɗa e jawdi ndin, kon ko ittetee ɗon seeɗa e ndin jawdi. Ndin jawdi kadi wonaa jawle ɗen fow, ko jawle hertiiɗe, e jantoton tafasiilu muɗum. Kun yaltinanee her wi'aaɓe ko ɓee ɗoo e ɓee ɗoo jonnetee. Ɗum ɗon fof ko yewtoya yeeso. Ko kun ɗon peccun kun wiyetee zakat. Yaltingol kun e nder ndin jawdi, jonna haanuɓe jonneede ɓen, Lislaamu inni kañum ko ɗum ɗon woni zakat. Wonaa ko ɓeydii kon fow. O zakka ɗoo, julɓe ɓen fow no fottani wonde ɗum ɗoo ko farilla, si tawii shartiiji ɗin timmi. Bal ko tugalal e nder tugal Lislaamu, tugalal tammal ngal e nder tugal Lislaamu ɗen. Wano adnon hadis selluɗo, Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam maaki: "بني الإسلام على خمس، شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج بيت الله الحرام، لمن استطاع إليه سبيلا." Lislaamu on mahaama e hoore tugaale jowi. Tugal aranal ngal ko seedankaakuuji ɗin ɗiɗi, seedagol wonde rewetee alaa so wonaa Allaahu on, e wonde Nulaaɗo Allaahu on, seedoo wonde ko Alla nuli mo. Tugalal ɗimmal ngal ko ñinnugol julde nden, tammal ngal ko ittugol zakka on, nayaɓal ngal hoorugol lewru suumayee, jowaɓal ngal hajjogol ka suudu Alla, wonande taaganaaɗo. E ɓaawo Nulaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam neli Mu'aaz ibn Jabal yo yahu Yaman, o lontoyoo mo ton ka ñaawugol hakkunde yimɓe ɓen, ñaawira Alqur'aana e Sunna, nodda yimɓe e Lislaamu on, moƴƴintinna hakkunde haɓuɓe, o gouverna ton, o laamoo ton, o inni mo: "إنك تأتي قوما أهل كتاب." Hiɗa arde e yimɓe joomiraaɓe defte. "فليكن أول ما تدعوهم إليه أن يشهدوا أن لا إله إلا الله وأني رسول الله." O yahude e yimɓe joomiraaɓe defte, alyahuuda, annasara, yo wonu ko arɗaaɓe noddude e mum kon taho, ko yo ɓe seedo wonde rewetee alaa so wonaa Allaahu on, wonde min kadi ko Alla nuli mi. "فإن هم أطاعوك لذلك", si ɓe jaɓanii ma ɗum, "فأعلمهم أن الله قد افترض عليهم خمس صلوات في اليوم والليلة." Anndin ɓe kadi haray wonde Alla no farli e hoore maɓɓe e nder jemma e ñalawma on juulugol julɗeele jowi. "فإن هم أطاعوك لذلك فأعلمهم أن الله قد افترض الزكاة، قد افترض عليهم الزكاة تؤخذ من أغنيائهم وترد في فقرائهم." Anndin ɓe wonde Alla farli e hoore maɓɓe zakka. Alla farli e hoore maɓɓe zakka. Ɗum ƴettete e juuɗe alɗuɓe maɓɓe ɓen, jonnitee waasuɓe maɓɓe ɓen. Amma ka Alqur'aan, Allah subhanahu wa ta'ala hiɓɓindiri julde nden e zakka on, ka fii julde wowlaa on, zakka wattee ɗon, ɗi bakondiri. "أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة، يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة." Himo hiɓɓindiri ɗon ko yonata aayeeje 80 e goɗɗum ka nder Alqur'aan. Ko ɗum waɗi ɓaawo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam faatagol, ɓaawo faatike, Abubakar lontike, woɓɓe goo, leƴƴi goo wonɓe ka fulawaaji, ka dowri, ɓe wi'i: "Menen, alhamdulillahi, men yaltaali ka Lislaam meɗen nder ton. Men juulay, men hooray, men hajjay, men janngay Alqur'aan, men waɗay sadaka. Kono zakka on, ɗum hari ko Nelaaɗo men naɓanta, ko beru makko non. Hannde kadi jawdi amen ndi men hetti, naɓataa dey hannde kadi few. Meɗen wakkilno ko lutti kon fof, kono zakka on kam, ɗum ɗon men wakkilaaki." Ɓaawo ɗum ɗo hewti khalifa on, ko Abu Bakr. O jooɗi, o miijiti, o inni, "Ha, e wonki makko ɗum ɗo si ñiiɓi, no gasa janngo kadi woɓɓe inna men e juulugol ngol, ɗum ɗon men mara feere. Faɗɗi janngo goɗɗo inna amen haa junngo men tawaaka e muɗum, men e wakkili ko lutti kon." Yaara non haa, yani ko mooɓan, ko Nelaaɗo mooɓuno kon fof lancoo nde wootere. Nde wonno banu Adama no Allah tagiri banu Adama no ñembugol no nder ton. Yiɗugol jawdi no nder ton. Yiɗugol fowtere, doga responsabilité no nder ton. Si oɗa wuɗɗoyi, goɗɗo en nayi, "Ah, min kadi yo mi ndaaro." O tawi lekki kin ko ñawta ɗum ɗon, ko taƴugol fewndo ɗo. Ha? Ko cancer o nangi, kon teral ngal cancer o nangi, ngal yo ngal taƴe ngal itta haa nde raɓata ɓandu luttundu ndu. O wi, o prépari konu. Woni Khalid ibn Walid hoore muɗum. O inni ɓeeɗo ɓe mi régla ɓe. Aboubacry, Umar inni, ene ƴetta kaafa e finkaari, fokkitana yimɓe wonɓe wiide, "Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah." Daroɗa ɓe wiya, "O warti nde, a wara ɓe?" O wi, "Hii. Wallahi la uqatilanna man farraqa bayna salati wa zakati fa inna Allaha qad jama'ahuma fi kitabillah. Fa inna Allaha qad jama'ahuma fi kitabihi. Wallahi law mana'uni anaqan aw iqalan kanu yu'addunaha ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam laqataltuhum alayha." Aw kama warada. O inni, "Wallahi, mi waray, ma mi wartindiray e sendindirɗo hakkunde julde e zakka." O inni, "Mi waɗay ɗum ɗa, mi accay ɗum ɗa." Sabu Allah no hiɓɓindir ɗin ɗon ka deftere makko. Ko Allah hiɓɓindiri kon, sa wiya sendindire. Allah wi, "Waɗe ɗum ɗo, waɗe ɗum ɗo. Waɗe ɗum ɗo e ɗum ɗo." O wi, "Mi waɗay ɗum ɗo, kono mi watta ɗum ɗo." Ara ɗo yeddi Allah. O ɗo men haɓay. Wallahi, hara ko ɓotum be'u. Ɓe sali jonnugol lan. Tawi le fewndo laaɗo ɓe jonnano. Si kon laaɗo, ko nelaaɗo yahuno ɓe jonnano mo ko. Si mi ɓe salanike lan, wallahi mi piire, mi wartindire sabu makko. Woni seeɗa, Omar, Allah udditi ɓernde makko no woni, "He, ene ko Aboubacry wi ko ɗum woni goonga. Mi tawti." Sahabaɓe fof fotti e muɗum, ɓe inni kala wiiɗo ittata zakka. Salike fes, wonde ɗum waɗɗaaki, ɗum naaka l'islam jeeya, haray oɗo aslan, haray o yalti ka l'islam. Oɗo ko hanano haɓe. On to maadi ɓe immini bataillon, yahi régli ɓe. Jaɓuɓe ɓen, woɓɓe go jaɓo yilti ni, ari men anndaari ko sama kalan. Ɓe jaɓi, ɓe inni a waadde. Salinoɓe, ɓe régli ɓe. Piira, maayoɓe maayi, luttoɓe lutti, l'islam on hetti haqqe mum. Ɗum waɗi no fottana wonde mo yeddi waɗɗago zakka, wi no zakka ɗum waɗɗaaki, ɗum ko mono faala waɗa. Ɗum na ecca ɗo, ah, na jawdi on tigi. O, ɗum ko, yani, ko hurriya shakhsiya, milkiya shakhsiya. Ko neɗɗo o ko jeyani hoore makko kon, ndimaago makko ɗum tan mo naata nder toon. Mo wi ɗum ɗo haray woni keefeero. Kef si tawi himo anndi ñaawooje l'islam. Amma mo ɓirritike wonde zakka on no waɗɗi, kono nguddan ɗan e ɗugolayaagal makko ngal, newnaali yo yaltin. Wallahi, zakka no moƴƴi, ittugol zakka no moƴƴi. Wallahi no waɗɗi julɗo, kono heewi. Problème ji no ɗuuɗi ni, miɗo nangi ɗa, jiɗi ɗa étage, miɗo naɓi ɗum ɗa, miɗo naɓiri ɗum ɗa, haray hikka on ɗo ɗum annataako. Kono si Allah jaɓi ko arata, mi deesidi ɓorde ko arata, mi ittay zakka. E hikka no, ɗo haray muraɗi no ɗum anni, on tino nangi projet ji buy. Oɗo kon no watte, oɗo naali keefeero. Kono si tawi ko l'islam laami, ko yo zakka on yaltine e juuɗe makko, ka jawdi makko doole. Yo laamu ngu ñimmin ɗon pick-up ji, hay pick-up 10. Ɓe yaha ɓe daro ɓe jogo jawle ka o mari ton fof. Ɓe adda calcul o, ɓe calcula ko o mari kon fof, inne normalement total makko o doit ittude zakka kon ko 50 millions ma ko 100 millions, ɗum ɗon yaltine. O ndaara o accita haynaade, naɓe fes, inde dugol a gasi, on hino ko lutti kon. Ko arata kadi sa ittaali ko ni men regi lutti. Ni tukhadu minhu qasran, qahran. Jooni noon, shartiiji fii yo zakka waɗɗo e jawdi. Be taho tawa jeeɗo ndin jawdi ko julɗo. Mo wona julɗo, zakka waɗɗaaki e jawdi makko. Waɗi zakka on ko waɗana ko fii laɓɓingol on tigi. Keefeero non ittugol jawdi ko ittete e nder jawdi makko, ɗum laɓɓintaama. Donc, be wona julɗo. Ɗimmun ɗum, ko be jawdi ndin ɗi timma nisaab, timma ko sharia on happi, hewta keero ko sharia on wi'i ko si jawdi hewti ɗo, si zakka waɗɗo ndi, o yewtoya ɗum yeeso. Noone jawle ɗen no serti. Jawdi be noone muɗum, sharia on no waɗɗon keero, inna awa si ari haa hewti ɗo, aray ɗon ɗi ko no ittugol zakka. Ka gelooɗi, ko be ɗi timma jowi. Ka na'i, ko tuma ɗi timmi kolce 30. Ka dammi, ko tuma timmi kolce 40. Ka gabbe, gabbe wuuretooɗe ɗen, tawa no waawi maraade, no waawi wuuraade, ko be heɓa wuskuure nden jowi, ɗum ko telen kilo 750. Ka kaŋŋe, ko be heɓa e menkelde 20, 20 misqalan. Ɗum woni ɗum fota e gram 85 kaŋŋe. Ka kaalis, ko be timma 200 dirhamin, ɗi heɓa dirhamuji 200. Ɗum no hawra telen e gram 494. Telen wona ɗon. Si tawi ko marchandise ji ɗin, ɗin ɗon ko qiimete imma e kaŋŋe ma e kaalis. Amma rikaz, jawle yalti ƴawneteeɗe ka leydi ɗen, wano hara ko kaŋŋe wona ɗe aseede, ma kaalis, ma jaama, ma uranium, ma ɗum ɗon, ma pétrole, ɗum ɗon fof ko watte qiima, kañum kadi ko e kaŋŋe on ma kaalis on. Ɗum ɗon ka ɓe tuma hewti. Si hewti nisaab. Tammun ɗum, no woodi jawle goɗɗe goo be hitaande timmita. Wona lewru ittante, wona lebbi tati tati ittirante, wona lebbi jeego, wona lebbi 10, ko tuma hitaande timmi lebbi 12. Sa itti ɗon, ko arta kadi wa ɗon. Ɗum ɗon, neemoraaɗi ɗin, ɗum ko gelooɗi ɗin, e na'i ɗin, e dammi ɗin, ko hitaande, hitaande, ko annuel. Kaŋŋe e kaalis, e ko qiisa e mum kon, ɗum ɗon kadi ko annuel. Amma gabbe ɗen, e dinɗe ko tettetee kon, ɗum ɗo ko tuma ɓenndi tetta o. Si tawi on tigi nokkuure nde on tigi rema ɗon laawi ɗiɗi e nder hitaande, ma laawi tati, ani lebbi tati kala ka on tigi remi o soñay, o remita kadi, o loriire. So o remi lebbi tati, o soñi, tawi no timmi kilo 750, o ittanay ɗum ɗon. Si o remiti ɗon kadi lebbi tati, o soñi, ɗon kadi o ittay. So o remiti ɗon kadi lebbi tati, o soñi, o ittay. Bi maana no waawi nder hitaande nden, o itta zakka on laabi tati ma laabi nayi. Ko ɗon si ko leɗɗe rimooje e nder hitaande laawi ɗiɗi, kala ka ɗe rimi, ɗe tetta, tawi ɗum no yoni kilo 750, ɗum no ittante. Wano non, non, wano non, non. Amma hikma ko fii honɗum Allah subhanahu wa ta'ala inni en ittu zakka ka jawle men? Ko importance honɗum woni e mum? Nafoore no woodi e muɗum. Allah subhanahu wa ta'ala o yamita en waɗu huunde tawa nafoore alaa. Ani o ittata ko e mone tun o inna waɗe huunde kaari tawa ko lorra wonani en ton. Abadan. Nafoore mum nden, taho ko laɓɓingol jawdi ndi. Jawdi si tawi woni zakka ittataake e mayri, haray ndi tuuni, barki haray ɗuuɗa e mayri. Fii yo barki heɓo e mayri, Allah subhanahu wa ta'ala barkina ndi, laɓɓina ndi, ɗuɗɗina ndi, ko yonti ittu zakka on e mayri. Ɗimmun ɗum, ko laɓɓingol itto zakka on tuuni nguddan. Neɗɗo e nder ko o muulaa kon, hari tuukoy nguddan no nder no ka matière mo muulira, yiɗugol jawdi haa feƴƴita. Zakka on no wowtinay on tigi, ekkintinay on tigi, ihi. Jooni si on tigi wowti yaltingol zakka on, haa jooni wontoya naturel, hara himo yiɗi ittangol goɗɗo annda no gasa, o waɗoya tun sadaka ni, hara na hay zakka, ɓay o wowtino, da o interniki haa o wowti, o itta tun, o okka. Tammun ɗum ko fii etagol no, yani no seeɗa no wona hakkunde yimɓe ɓen, hara ɓeya wonaali ka ɗaccuki dow, ɓeya woni ka ley koloyi. Tawa distance on no woni, no woɗɗondiri hakkunde maɓɓe. Ɓeya no wuuri ka hoore koode to VIP, ɓeya no ñaami leydi. Nayaɓun ɗum ko ittangol miskiino on e baaso on annde seeɗa. Yurmeende wona hakkunde yimɓe ɓen, ɓay ka gorohun ma yaari o gerehun yurantaama ɗon. Si tawi alɗuɓe ɓen no jonnude waasuɓe ɓen zakkaaji mun ɗin, waasuɓe ɓen haray no weltanii ɓe, no du'anaade ɓe. Si yani kamɓe kadi, ber ko ɓe mari waawi gollirde doole kon ɓe gollay. On tigi jooni ari tawi oto patron muɗum no paani. Patron makko, patron no, himo wowno okkude mo zakka. Waɗi o tawi ɗum mo paani, tawi ko mécanicien jo maa ko électricien, yani ko waawi mo wallude on wallude. Alaaji en, ko oto mo on paani ɗo. Deƴƴine, ɗum ɗo miɗo waawi. Yurmeende e yonondiral, e jogondiral, e wallondiral wona hakkunde communauté on, wona hakkunde jamaa on. Ɗum ɗo, Lislaam on ɗaɓɓi yo yimɓe ɓen yo wuuru. Ɗum no jogii toon nafooreeji buy. Jooni non, o wi'i, "Furidati zakatu", zakka on farlaama, "fima yurtasamu", e ko winndaa kon, "fima yurtasamu", o yurtasamu, o addu mo ɗo, fatu fi hebbingol gimol ngol, yani ko aslu on ko fi aynin wa habbin wa thimarin wa na'amin, min ko winndi ga wa nagham, kono ko wa na'am. Kono addu yurtasam, yani yurtasam, irtisam, rasm, ko winndugol, maa ko batte, maa ko tabintinnugol, maa ko yaltintinnugol, feññina. Mo jogii ɗo o kalimatu rasama, mo jogii maanaaji buy. Maanaa zakka on farlaama e ko tawata no feeñi kon, no yaltiti ayni, kaŋŋe maa kaalis. Ayn, kalimatu ayn, konngol o ayn, hingol fira ka haala Arab maanaaji buy. Aynun, yiitere. Ndee ɗoo ko aynu wiyetee. Aynu, kaŋŋe e kaalis, ko aynu wiyetee. Kaŋŋe e kaalis tafetee ɗon, ko aynu wiyetee. Ayn, wi'gol kañum tigi, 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 jaati makko on, huwa aynuhu. Haada aynuhu, ko ɗum tigi. Ɗum kadi no wi'ee ayn. Ɓunndu no wi'ee aynun jaariyatun. Aynun, ɓunndu, ndiyan so tubbitaade ka tubbirtoo ɗon, ɗum kadi ko aynu wiyetee. Aynun bi maana jaasuus. Neɗɗo arɗo ukkiti hakkunde yimɓe fii yo anndu ko ɓe jokki. Egga ɗum ɗo naɓana woɓɓe goo. Hein? Ko anndaa kon hannde, ɓe tukulooɓe wiyata ñukkinagol. Enen wiyete tajassus, ko espionnage, no porto ɓe wiirta non. Enen ko argol heɗitoo yimɓe, annda habaru maɓɓe on, naɓa, imma hara ko woɓɓe neli ɗum naɓa yottinoya. Ɗiɗo fof o ayn ɗo, ko winndoori wooti. Ko honno anndirta e ɗii maanaaji ɗo ko ɗum ɗa faandaa, naa ɗum ɗa? Hakkunde kaŋŋe e kaalisi on, e yiitere nden, e jaati huunde nden, e ɓunndu ilooru ndun, kañum e espion jo on. Maanaaji joyi, ko honno anndirta? Siyaaqul kalaam, ndaarete haala kan ko fii honno wona e wowleede. Si ko fii zakka, aroy ayn, a anndi ɗum ɗo ko kaŋŋe e kaalis. Si ko fii ko ndaaretee, ko yi'etee, mi ayno anndi ɗum ko yiitere nde. Si ko fii affaire problème ji politique, addoyaama ayn, a anndi ko espion jo on. Si tawi ko fii yarugol, wona e wolede fii mum, innaama no ayno, a anndi ko ɓunndu ndun. Wano non halumma jarra, halumma jarra. O wi'i ayn, kaŋŋe e kaalis, wa habbin e gabbe, wa simaarin e dinɗe, wa na'amin e neemoraaɗi. Ko e ɗii ɗoo, ɗii ɗoo no jeyaa e jawle ɗe zakka waɗɗotoo e mum. Kaŋŋe e kaalis. O kaŋŋe e kaalis tafetee ɗoo, hari kaalisi ko jaaɓondirtee kon fii soodugol ɗum ɗo ittaa, kaalis on jonna goɗɗo, o jonne goɗɗum, hari ko puttiiji. Hari mbuuɗi kaaki alaa law. Ko puttiiji woodunoo. Ɗin puttiiji ko matière honɗi tafete non? Ko imma ko matière kaŋŋe, ɗon si ɗi tafaama tawi ko kaŋŋe ɗi tafiraa, ko puttiiji kaŋŋe, ɗin no wi'ee diinaar. Maa hara ko matière kaalis ɗi tafiraa, ɗi wi'ee dirham. Ɗiɗo zakka no waɗɗi e majji. Ko lontiiɗi kon hannde ƴetti place majji on, ɓay kanni ka hannde ɗin ɗon alaa. Ɗin ɗon kadi, ɗum ɗon kadi zakka no waɗɗi e mum. Ɗum ko ɗin mbuuɗi meɗen fewndo ɗo. Woni ko franc Guinée, woni ko dollar, woni ko euro, woni ko ɗum ɗon lontiiɗi. Woni jooni ko soodirtee kon. Habbin gabbe. Ɗe gabbe ɗo, wonaa gabbe ɗen fow, ko tawa gabbe tawooje ɗee ɗo no waawi wuuraade. No maro, maaro naatii ɗon, mbaali, foññe, muutiri, kaaba, e hay tiga, no ɗuuɗi e ñebbe, e ko wayi toon, ɗum ɗon fof naati ɗen gabbe ɗon. Simaari e dinɗe, dinɗe ɗen, naa dinɗe ɗen fuu. No jeyaa e dinɗe fottanaaɗe wonde zakka no waɗɗo e muɗum tamaro e inabu. Inabuuji tawi ɗi wonay zabib, ɗe yornete, ɗen no kadi zakka no waɗɗi e muɗum. Amma fruitji ɗin, mango, leemunne, banana, pomme e koyto non, ɗum ɗon zakka waɗɗotaako e muɗum. Légumeji ɗin kadi zakka waɗɗotaako e mum, ko ɗum ɓuri sellude. Khilafan li Abi Hanifa, ko Abu Hanifa e yimɓe Kuufa ɓen woni jaɓaani. Wa na'amin e neemoraaɗi ɗin, e wi neemoraaɗi ɗin ko gelooɗi ɗin, e na'i ɗin, e dammi ɗin. O wi fil ayni wal an'ami haɓɓat kulla aami. Jooni non, kañum e kaalisi on, kañum e neemoraaɗi ɗin, haray zakka on no waɗɗii, kono ko par hitaande, hitaande ɓe. Yakmulu, tawde hitaande nden timma. Ɗii ɗoo, e ko qiisa e majji kon, ɗum ko wano ɗii mbuuɗi e marchandise, ɗum ɗum ko hitaande hitaande. Wal habbu, gabbe ɗen, yani bil ifrad, ko zakka waɗɗorta e muɗum, ko si tawi ɓenndi, ifrad, afraka, yani mbuyni ɗi satti, waɗi nenndi, haa ɓenndi. Yuram, ɗaɓɓete, yani ko ɗaɓɓete ittugol zakka e muɗum ko si tawi ɓenndi. Wa tamru wa zabib, maana ko simaar on, dinɗe ɗen, ɗulle ko tamarooje ɗen e zabibuje ɗen, ɗee ɗoo ko honde zakka waɗɗotoo mum, bi tiibi, ko welugol. Tawi weli, waawi ñaamaade. Ɗum ɗoo, haray ko on tuma zakka waɗɗotoo e muɗum fannin, taw ko poƴƴaloy, ma fuɗɗike ƴoƴude, kono ñaamataako taw, haray zakka waɗɗaaki. Ko si tawi noon watta, mettaama, innama ha, ndaara ɗo, ɗe tamarooje ko jooni hewti kadi e ɗumana ko sikke, jooni ɗe waawi ñaamaade, haray zakka on waɗɗike ɗon. Wa fi dhi zayti, e ko joomiraajo nebban, tawi ko ittetee nebban, min zaytihi, ko ka nebban muɗum ittetee. No woodi toon e dinɗe goo, ko faanda e majje wonaa ñaamugol huunde nden. Ko yaltingol nebban e mum, ko ɗan nebban ɗon yimɓe jogi haaje e muɗum. Wano o kaare, kaareeje ɗen mi sikki ñaamataake kanje ɗum. Ko nebban majje on yimɓe hatonjini e mum. Wano tugi, tugiije ɗen kañum no ñaamee e hoore muɗum, kono noon ko ɓura huutoreede ko nebban ɗam. Ko tawata ko nebban mum ɗan hatonjinaa e muɗum, ɗum si yaltinaama nebban, tawi ɗan nebban no, yani yimɓe no hatonjini, no naati e nder ngurndan yimɓe. Ɗum ɗon itti zakka waɗɗoto e muɗum, haray ko ka nebban ittete. Wal habbu yafi, gabbe ɗen ko honde zakka waɗɗoto e majje kadi? Ɓaawo en anndi jooni ko zakka on ko fewndo honde, ko si tawi ɓenndi. Kono ko si heɓi wa jelu, yafi tawa gabbe ɗen no hunna, khamsata awsuq, wal habbu yafi. Gabbe ɗen tawa hino hunna, no timmina, mana no timmi wuskuure nden jowi. Si gabbe ɗen timmi wuskuure nden jowi, tawi ɗe ɓenndi, haray zakka waɗɗike e muɗum. Wa hiya, zakka on, fi thimaari, ka dinɗe, wal habbi, e gabbe, ko honɗum yaltinte toon? Al ushru, ko sappa ɓanndul ngal. Jooni o faalama, o anndini en ko honde zakka on waɗɗoto, e ko e honɗum zakka waɗɗoto. O anndini en ɗiɗo piiji haa o gayni. Jooni noon mo faala yeetaade en al mukhraj, ko honno yaltinte? Al mukhraj, ko yaltinte kon e muɗum. Ka gabbe, e ka dinɗe, ko sappa ɓanngal, bi maana ko yaa limu jeenay fotay ɗum. Sappa ɓum kun itta. Si tawi ko kilo, walla kilo 9, ɗum ko an jeyi. Sappa ɓum kun ko kun ittete, woni al mukhraj. Ɗum ɗo, aw nisfuhu, ma hara ko feccere sappa ɓanngal, in alatan, si tawi in alatan saɓi, si tawi ko aala yarnirɗo, yajurru, woni ko pooɗa, woni ko pooɗi ɗum addi. Bi maana, sa yi rimi, ko ɓay yarnaama. Ko honɗum yarnira? Ko aala. Ko aala on yarnira, Allah waɗi ɗum ɗon pooɗi haa dinɗe ɗen, ma gabbe ɗen yalti, ɗo haray ko feccere sappa ɓanngal. Maana in suqiya bi ma'i samai, aw bi ma'i al anhar, aw al uyun, min duni kulfatin, fa fihi al ushur. Si tawi ko yarni kon ɓay en anndi gabbe ɗen e leɗɗe dinɗe ɗen no hatonjini e njaram. Si tawi ko ndiyan ɗan saaji, ndiyan asama on saaji, wano anndi gese men ɗen e jardinji buy, ko ndiyan ɗan ko tuma setto ari, yimɓe ɓen aawa ma ɓe rema. Ndiyan ɗan saaji. Fii addugol ndiyan ɗan ɓe mara ton fere hay huunde, ɓe yoɓata hay fof fii yo ndiyan ɗan saaji. Ɗo haray, si ɓe soñoyi, ko jelu ɓe ittata, ko sappa ɓal. Ko on tigi heɓi kon fof, o waɗa pecce 10 fotayɗe. Peccun ngo, o jonna miskinɓe ɓen. Maana on tigi, o heɓi kilo 1000. Ko kilo 1000 ngesa man fof hawri. Ko jelu o ittata? Kilo 100. Se 1000 on ko teemedereeji 10 ka. Jooni o itta ɗon 10 ɓenngel, ɗum ko kilo 100. Si tawi noon ko on tigi yangi, yarnani hoore mum. No woodi nokkeeli goo, ko pompuji ɓe watta, ɓe waɗa e ɗuma tiyooji, tiyooji ɗin sanka, moterji ɗin sanka. Ma kamɓe pooɗo e ndiyan ɗan ittoyi ɗan ka maayo, ma ittoyi ɗan ka caangol, waɗoy ton, naado, cippinoy moterji ka nder ndiyan ton, waɗi tiyooji tokkondiri haa hewti ga, ko ɗin huɓɓetee, ndiyan ɗan ara, ɗan saakitoo ka jardin, ma saakitoo ka ngesa. Awa, ndiyan alaa e saajude fes, ko ɗan ɗon tun fuɗa, njan ɗa ɗuman. Ɗo, Allah subhanahu wa ta'ala no anndita ɗo tigi kin yanji ɗon. Puisque ko imma on tigi yangor doole mum ɗen, ma o yangor jawdi. O finance fii moteur on, o sooday kadi, honno wiyetee, essence, o waɗa ka moteur fii huɓɓu, ndiyan na ƴawa. En tout cas, no waɗi fere, si ko machine woni e ƴawnude, ɗum ɗon ko kanko, Allah no annditani mo on fere ɗon, o ittay ka feccere sappaɓal, ɗum wona fereeji makko ɗin. Si ko kanko tigi woni yaade ƴoogoya, o adda o wancina. Kin yangi makko ɗon, Allah no annditani mo, kin ɗon kadi haray feccere sappaɓal ngal ko kanko jeyi. Maana ɗon jooni kilo 1000 on, o yaltinay kilo 100 haa o gayna. So o yaltino kilo 100, o fecca mo e hakkunde. Kilo 50 on, o jonna miskinɓe. Ngo e 50, ko coggu yangi makko kin. Woni haray ittirte ko tawata ko aawa maa ko rema. O wi, "Khamsatu awsuqin nisabun fihima." Wusquure nden jowi, ko ɗum nisaabu e majji kanji ɗiɗi, ɗum ko honɗum? Ko alhabbu wa thimar, habbu wa thamar. Dinɗe ko tettetee kon, ɗum woni tamaro, woni zabib, e ko remetee kon, wano maaro, wano mbahe, wano foññe, wano muutiri, wano ɗum ɗon fof, ɗum ɗiɗo ɗiɗi, gabbe ɗen e dinɗe ɗen, nisaabu mum on ko si timmi wusquure nden jowi, khamsatu awsuqin. Al wusqul wahidu yusawi 60 sa'an. Wusquure wootere no fota e sa'aare 60. En anndi sa'aare wootere ko khamsatu amdadin bi muddi nabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'aare wootere ko muddo hun kun nayi, muddo hun Nelaaɗo kun. Ɗum no eɓɓaaka kilooji jooni, ɓay ko kilooji heewaa gollitireede. Woɓɓe no wi'i ko kilo 3, woɓɓe wi'i kilo 2, woɓɓe wi'i kilo 2 e feccere. Kono Cheikh Ibn Baz en ko yaari kilo 2 e feccere, ko ɗon ɓuri ɓattaade, kilo 2 e feccere. Nden sa'aare ko nden etete muudo. Jooni ko kilo 2 e feccere laabi jelu, e laabi 60, ɗum ɗo woni wusquure wootere. Ɗum ɗon laabi jowi. Jelu hawrata? 750. C'est 2.5 fois 60 fois 5. Tappino jooni ko ɗum yalta. 750. Idan ko ɗum ɗon woni nisaabu gabbe e ka dinɗe. O wi, "Fi fiddatin." Si tawi noon ko kaalisi tafetee ɗon, qul, wi'u, "200 dirhaman." Wi'u ɗum ɗon nisaabu mum on ko dirhamuuji 200. Fanni timmaali dirhamuuji 200, haray zakka waɗɗaaki. Mono mari dirhamuuji 199. Ko ɗum ɗon pet o mari. Lutti dirhamu gooto pet, hari timma 200. Haray zakka waɗɗaaki mo. 20 dinaran nisabun fi dhahab. Amma kaŋŋe on, haray nisaabu mum on ko dinaaruuji 20. Donc, kadi mono mari dinaaruuji 19 e feccere, zakka waɗɗaaki mo. Ko ɓe timma dinaaruuji 20, ɗum ko gram 85. Jooni ko honno yaltinte ɗiɗo ɗi, ka kaŋŋe e ka kaalis? O wi, "Wa rubu'ul ushri", nayaɓal sappoɓel, fihima, e majji kanji ɗiɗi, wajaba, waɗɗike. Nayaɓal sappoɓel, bi maana ko sappaɓal ngal fecce pecce nayi. Yani ko jawdi fof fecce pecce 10 taw. Ƴetta ɗon peccun gootu, fecca ɗum kadi pecce nayi. Ƴetta ɗon peccun ngoo, jonna miskinɓe ɓen. Jooni ɗeeɗa pecce tati, watta ɗeya pecce jeenayi. Maanaa muɗum jooni, 200, ko jelu ittante? 200, sappaɓal mum ko jelu? 20 ka. Ko 20. Sa fecci 200 pecce 10, gootum mbi haray ko jelu? 200, fecci 200 pecce 10. Ko 20 yalta. Tawi, ɗum ɗon woni sappo ɓum kun. Kun ɗon fecci ɗum pecce nayi. Ko jowi. Bi maana 200 fof ko jowi yaltinte. Ɗum bi maana ko ya sendu divisé par 40. Mani 200 divisé par 40, yele yaltata? Ko 5 yaltata. Ko 5 yaltata. Ko ɗum waɗi, si tawi a wata calcul moƴƴi, fi anndugol jawdi ma ndin, mbuuɗi ma ɗin, ko jelu ittanta ɗi zakka, a anndi ɗi timmi ko ittante zakka. Jooni noon ene, jooni na jogii 155 885 300 francs. Ko jelu mi ittanta ndi zakka? Divise ɗum par 40. Sa divise ɗum par 40, ko yalti ɗon ko, ko ɗum woni zakka majji on. Ko rubu'ul ushri. Wajab, waɗɗike. O wi wal ardu, marchandise. Al ard, ko ko watta muta suppito. Waɗi marchandise, njulaajo on na jaati marchandise on o jogi haaju mum. Si goɗɗo yahi ɗo jooni soodoyi conteneur paɗe Chine, ma conteneur tôle, ma conteneur bagi. Wonaa ɗum no mo faala. O faalaaka paɗe fes. Mo anndi conteneur paɗe. O wattata ko ma e ngurndan makko ɗan fof o gaynata. Na ɗum, na ɗen paɗe o faala fes. Ko mbuuɗi o faala. Kono hono heɓirta mbuuɗi ɗin, o ƴettu mbuuɗi ɗin, o rewno e paɗe, ɗi yaltita, paɗe ɗen yaltita. Hannde ko paɗe woni ɗon. Muta kadi. Aroya tawa e lanni, wontiino mbuuɗi. O yaha kadi o soodoya, o adda. Ko ɗum si inna ard, woni ko weeɓitotoo seeɗa kadi muta, muta suppitoo. Woni tawa hino ko marchandise, wonde ko mbuuɗi, wonde ko marchandise, wonde ko mbuuɗi, wonde ko paɗe, wonde ko conci, wonde ko tôle, wonde ko ciment, wonde ko maaro, wonde ko nebbam. Ɗum ɗo, zu tajri, jon yeeyugol, wonɗo yeeyitude. Ɗum ɗo holli wonde so tawi marchandise on wonaa yeeyiteteeɗo, haray zakka waɗataako e makko. A yaha soodoy conteneur carreau. Kono soodirɗaa ɗe, ko kanje tigi faalaɗaa, si ko waɗaa ka suudu ma. Ɗo, na njulorɗum, zakka waɗataako e mum. Hein? A yaha soodoyi danɗe e buutuuji e ɗum ɗo, ɗum ɗo conteneur tout, meuble ji suudu. Ko kanji tigi faalaɗaa, na coggu majji on few, zakka waɗɗaaki e mum. Wa daynu, e ñamaande man adaara, wonɗo e yiilude, qimatuha, qiima mum on kal ayni, no wayno kaŋŋe e kaalis. Ittante, wano kaŋŋe kaalis ittirante non. Ani marchandise, coggu mum ngu, qiima mum on, ittirte kañum kadi rubu'ul ushri. 2,5% muɗum ittete. Man adara al mudir. Al mudiru, at tajiru al mudir, huwa at tajiru alladhi yadhhabu wa yashtari al bada'i'a, thumma ya'ti biha ila as-suqi, fayabi'uha ala hasabi as-si'ri al-mawjud, wa la yantadhiru biha ghala al-as'ar. Attajiru mudir, yani njulaajo yiltindiroowo, ko yahoowo soodoya marchandise, o adda mo ka marché, prix mo tawi wo o yeeyita ɗum. Wala habbaade na jooni ɗum ɗo, mi waɗa stock, mi mara ɗon taw haa tuma prix o ƴawoy. Oɗo wiyete attajirul mudir. Oɗo ko honno, yani, mo waawi yaade sooda conteneur o, o adda mo. Wiigol lewru, tawa o lanni fes. Parce que so ari, o alaa habbaade haa prix ƴawa. Ko prix mo tawi no marsa fen ɗon ka market o, ko ɗum woni yeeyu. O yaha kadi o sooda, o adda. Ko ɗum ɓuri heewde e njulayaagal. Njulaaɓe ɓen ko ɗum ɗon ɓuri. Ko ɓe yaha ɓe sooda, ɓe adda. Ɓe yeeyita selon prix mo ɓe, selon no marché on fewndori non. Oɗo ko honno ittirta zakka e jawdi makko ni? Ko yo waɗu hitaande, e nder hitaande nden, o suɓo lewru, o inna ndu ɗo lewru, ko ndu ɗo mi itta zakka e muɗum. Si ɗum ɗon hewti, o ndaara marchandise ko o mari kon fof, o calculira mo ko o yeeyitirta kon. Minimum ko o yeeyitirta kon, coggu mum ngun, o ittira ɗum zakka mum, o kaŋŋe e kaalisi no ittirtee non, rubu'ul ushri on. O habbo ɗo kadi haa ko arata. O calcula, si tawi ko marchandise tun o mari, o mara mbuuɗi goo, kono tawi qiima mum on no yoni, ko ittane zakka, o itta e zakka. Wonaa e marchandise o non o ittata, ko ɗaɓɓa e mbuuɗi goo, o itta. Si tawi marchandise makko yonata ko ittane zakka, kono o wani mbuuɗi espèce, o hiɓɓinira ɗum ɗon, o ndaara so tawi timmi ko ittane zakka, o itta zakka. Jooni non no waawi oo ɗoo wonɗo e yiltindirde, njulaajo wonɗo e yiltindirde, sooda yeeyita marchandise ji makko ñawlaaɗi ɗin. Jooni so addi, no waawi woɓɓe goo ƴetta kono ara ko ñamaande. Ɓen ne men addoye. Kon ko o ñawlini, Si hewti ka o ittanta zakka, ittude zakka, o calculay ɗum kadi. On ko faala wiide ɗo, on qiima mo ñawliniri. Jooni ɓe ƴetti ɗo ko tool, ɓe ƴetti ko conci, ko paɗe, ko téléphone ji. Ko o jonniri ɓe ko on qiima ɗon. On o wattoyay, ina oɗo no joganiimi tel fii téléphone ji ɗin, oɗo no joganiimi tel fii toolje ɗen, on joganiimi tel fii conci ɗin, on joganiimi tel fii paɗe ɗen. On qiima ɗon o hiɓɓindira mo, o wattida e espèce ko mari kon, ma e on marchandise mo o mari kan nder boutique makko, o calculi qiima muɗum, o itta zakka. Kal ayn, wano kaŋŋe kala si ittirtee non. Summa dhu ihtikarin, refti non jon marugol, monopolugol, on ɗon zakka, o ittay zakka li qabdi samanin, ka hendoyagol coggu ngu. Tuma o hendoyi coggu ngu. Oo ɗoo ko njulaajo goo, njulaajo feereejo. Kanko ko honɗum o njulorta? Ko yahugol sooda terrain wallina. Maa sooda cuuɗi wallina ɗi fii yeeytugol. Inna jooni ɗoo hitaande duuɓi ɗiɗi ɗoo haray ɗoo prix mum satti. Maa sooda si ko janɗe adda wallina. En tout cas, ko soodoowo adda wallina habbo haa tuma prix on toowi yeeyta. O wiyete attajirul muhtakim. Oɗo ko honno ittirta zakka mum? Jooni, on tigi no soodi ɗo, soodoy Kuriya teerenji, no soodoy Dibérika, no soodoy to, no soodoy to, no jogii teerenji partout. Kono fayda mbuuɗi espèce o mara. Kono teerenji so calcule tawa mo jogii o milliard ji 5, 6. Kono en ɗum wonay ɗon tun ittataake zakka. Karamokooɓe no yeddude woɓɓe inni hitaande nde hitaande si timmi hitaande nde ko yo yaw kala terrain ka o mari. O ndaara, o lanndoo démarche ɓe ene won o terrain fewndo ɗo ko jelu yeeyete ɓe no fewndo ko boni boni o, o heɓay 150 millions. O yaada ka, ii, oɗo kadi no wayi. Ko boni boni o, ko terrain 300 millions o wolte fii mum. Calcul. Hitaande be, o ittana ɗum. Haa ñande o yeeyto. No Imam Shafi'i ko ɗum wi. Imam Maliki no o wayi. O alaa e yaade lanndoyo prix fes. Kono kala terrain mo o yeeyiti. Ɗon e ɗon ka o darii ɗon, o yo calcul ɗon zakka mum on. O jonna miskinɓe ɓe. Hay si no mbi o soodi mo woni duuɓi buy. O ittantaa fii duuɓi feƴƴuɗi ɗin fof, ko fii hitaande wootere feƴƴunde. An ɗon o ittanii ɗi ɗon, ɗon e ɗon. Si ɗi wonti e junngo makko ɗon kadi, haa ko arata, o ittana ɗi kadi. Haray ko noon, puisque ko ko itti ɗo ko fii hitaande wootere feƴƴunde. Kono jooni no waawi wonde ko duuɓi tati, nayi feƴƴi mbi o soodi. O ittanaali ɗin duuɓi luttuɗi ɗin, ko fii hitaande wootere, ko noon o ittirta. Bon, o wiide qabdi samani, sabu e nanngugol coggu ngun, ko noon o ittirta. Aw daynin aynan. Maa hara ko ñamaande mbuuɗi. O anndi naane o ga taajirul mudir, ko marchandise o ñawluno. So ñawli marchandise, hewti hitaande ka o doit ittude ɗon. Coggu on marchandise mo o ñawli, o wattiday mo e ko o ittata zakka kon. Ɗo jooni ko mbuuɗi espèce o ñawli. A ñawli goɗɗo mbuuɗi espèce. Ɗo, si hitaande timmi ka ittata zakka ɗon, si hiɗa tanƴini hettugol ɗi. Si a tanƴini hettugol ɗi, a wattiday ɗi e ko ittete zakka kon. Si a taƴi fayda hettugol ɗi, ɓay ko miskiino jogii ɗi, maa ɗum ko saliiɗo, yedduɗo, inno min hey, mi joganaaki ma e huunde, yon ka tribunal taw, yon e gere ñaawooje ɗen. Ɗon a ittantaa haa tuma ñande hettoyɗaa o, ñande Allah wallu ma hettoyɗaa o, haray ittata ko ɗum o li qabdin samani, hendagol coggu ngu, tajiru muhtakir, maa ɗum hendagol ñamaande nden, si ko mbuuɗi espèce ñawlano, tawa ñawlaaɗo on, ko mo tanƴinaaka hettoto e juuɗe muɗum. O wi bi shartil hawli, wonande sharti non yo hitaande nden timmu lil aslayni, wonan ɗi lasliiji ɗo ɗiɗi. Ka wonno ñamaande nden ɗo, e mbuuɗi espèce, maa hara ko marchandise coggu muɗum, marchandise ñawlaaɗo. Ɗi ɗo haray ko ɓe hitaande timma nde wonno lasli majji ko qiisa ko e kaŋŋe kaalis, kaŋŋe kaalis waɗɗike, zakka waɗɗike mum, wo si tawi hitaande timmi e muɗum. Ko ɗum ɗo newi ko o adduno ɗo kon, ɗii ɗo gimɗi on tumaati en ɓeydoyay, inchallah, no lutti, no yowondiri ɓay e dambugal fii zakka ngal, haray piiji ɗi no aroye goɗɗum yeeso, tawa no humodiri e ko wontiri ɓaawo kon. Ɗo o yeetaaki en taw fii neemoraaɗi ɗin, ko honde zakka waɗɗotoo e majji. O yeetike en tun bil jumla, zakka no waɗɗo e neemoraaɗi. Kono kumbe, ko si heɓii jelu, ko jelu ittetee, ɗum ɗon o addoya yeeso, inchallah, e darsa. Mi torki Allah subhanahu wa taala, yo Allah faami diina kan faamu selluɗo. O arsi kadi kadi gollirɗo ko faamu ɗen kon. Jaɓane kon e gollude ko. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Naam. Gerto, zakka waɗataako e gerto. Si tawi no ko waɗɗo ferme, ferme ko njulayaagal. Ɗum haɗa gerto woni marchandise. Si ko marchandise, ɗum ka timmi hitaande o, yo yaa o ndaara boofoore ɗen, e cofoy koy, e njanduɗe ɗen fof, prix on fewndo ɗum ɗo ko jelu hawra. Minimum. O ndaara ɗon si tawi timmi ko ittane zakka, o itta zakka. Kono noon o anndi on pucci ɗin, zakka waɗataako e majji. Babbi ɗin men, kono santi njuloray, ino yaade soodoya pucci o adda o yeeyita. Ɗin pucci ɗon jooni woni marchandise. O konti, si tawi hitaande timmi, hiɗi e juuɗe makko, o waɗa e valeur majji on, o yeeyita. Hay si ko njuloroo colli, si ko colli on tigi njulorta, ɗum kadi haray ko marchandise mum. Njuloroowo boofo, ko ɗum en. Wano ka yeeyugol terrainji ɗon. Masalan, jooni goɗɗo sooda ɗo quatre parcelles. Tellen wano 100 millions. No so yeeyitiri gooto gooto, yonata ko itte zakka. Yani nisaabu on haray timmaali. Ma jooni ñawla goɗɗo, wano jooni 50 millions, innen ɗin ɗon haray zakka no waɗɗii ɗi. Jooni noon, no won ma yoɓitirde noon fayda, yonata no ittira zakka ɗi, ko wano jooni o yoɓitira ma 10 millions, waɗa kadi wano 6 mois o yoɓita ma 10 millions. Nder ɗon kadi haray ko noon fii zakka majji on. Jooni mo soodi terrainji, tawi so o yeeyitiri gootum gootum, timmata ko ittane zakka. Si o ar yeeyitirɗi gootum gootum, o yeeyiti tawi yonaa ko itte zakka. Ɗi o hendi ɗin, wiyen ko 20 millions o yeeyi. Ɗo o yeeyoy goɗɗo, tawi o ñaami ɗin ɗon. O yeeyoy kadi goɗɗo 20 millions. Awa, wano ɗon kadi ɗo o yeeyitoya, tawa o ñaami ɗiɗa. Ɗum ɗon zakka waɗɗaaki. Kono so ari o yeeyitiri fof nde wootere, maa ɗi o yeeyiti ɗiɗi, tawa ɗin ɗi o yeeyitiri no yoni ko ittane zakka, tawi no neeɓi ko soodi ɗi, no haray o ittani zakka. Kono so tawi ko yeeyiti ko yona ko ittane zakka, fewndaaki ɗi o mara kaalisi espèce timmuɗi hitaande, haray zakka waɗɗaaki. Kono so yeeyiti gooto 20 millions, tawa mo joginoo 30 millions, ɗin ɗon hiɗi timmude noon hitaande juuɗe makko. O yeeyiti oɗa terrain mo soodunoo woni duuɓi 2. Ko soodirnoo mo ko fii yeeyitugol mo. O watta e o 20 millions ɗa, e hoore o 30 millions, haray timmi ko ittane zakka, o ittane zakka. Ñamaande. Ñamaande. Walla ñamaande, si tawi a ñawlii goɗɗo, o yoɓiriima guppum guppum. Ko on ma yoɓude kon yonaa ko ittane zakka. Tawi feppondiraali e ɗi marɗaa timmuɗi hitaande, zakka waɗɗaaki. Sa ñaami ɗin ɗon, ɗo ya hettude, a tawi a ñaami. Haray zakka waɗɗaaki. A ñaamay ɗi fof, ko ɗum neɗɗo ñaama e nder hitaande nden, ko ɓuri ko ittante zakka fen, kono alaa tawtondirde. Kono a waɗa ɗo ko sey amma yamari ɗi timmi hitaande juuɗe. Wiyen jooni, e ndu lewru ɗo, a ñaami 30 millions. Lewru aroore ndun kadi, 20 millions. Lewru artoyto toon, 15 millions. Arto toon ɗon, 30 millions. Arto, yani tawa si mooɓindiraama nder hitaande ko fanɗi o ñaami 300 millions. Kono tawtondiraade, zakka waɗɗaaki. Or que zakka ko fuɗɗo waɗɗaade koye 40 millions. Ko mbuuɗi tawtinirɗi, ɗi woni e juuɗe maa ɗon, tawi ɗi yoni ko ittane zakka, ɗi woni ɗon lebbi 12. Ko ɗon ittante zakka. Na kon tigi woni dépense ɗe o ñaama, taw tawtinirta kon, wa billahi tawfiq. Ɗo lanndi noon fii ka marchandise ɗa. Si zakka on fewndike, hara hiɗa waɗi marchandise ma on, soodunoɗaa. Haray ko prix mo soodirnoɗaa on, calculta watta e jawdi ndi marɗaa no ɗuuɗi espèce on, kaa ko prix ko yeeyitata ko marchandise on calculirta? Yewtino ko prix ko yeeyitirte ko, marchandise ko ko yeeyitirte ko, anndi tonooji ɗin ittante zakka. Supposons jooni o marchandise ko soodano ko 20 millions. Kono fewndo ɗo o yeeyitirte 30 millions. Ko 30 millions calculirta. Si c'est on 10 millions noon ko ittante ɗo zakka. Sa calculi 20 millions, haray on 10 millions ɗon, a ittanaali mo zakka. Marchandise ko ko yeeyitirte kon, ko ɗum on calculirte ka ittugol zakka. Ko ɗum waɗi, hay si kadi avari, jooni a soodi mo 20 millions, kono o avari jooni, jooni ko 15 millions o wawata mo banjitirde. Ko 15 millions calculirta. Ko ko yeeyitirte kon, ɗum ɗo noon yimɓe ɓen, min ɓen fayda alaa jam. Ma faamaali. Marchandise ko prix makko, puisque jooni, wonaa mbuuɗi ko soodinɗaa mo ko naani wonɗaa ittude. Jooni ko qiima makko on jooni. Qiima on, ko valeur ko fewndude kon fewndo ka marché, fewndo ko jelu o yeeyete. Ko ngun coggu ɗon zakka waɗɗi e hoore mum. Faami ɗum? Ko marchandise jooni noon, mara e marchandise go'o soodaaki, tawa a calculay ɗum ɗo ɗum taxe walla ko soodi yaha. E nder? Hitaande duuɓi ɗiɗi aɗa calculde men soodi maaki noon. Hara o yahaali. Si woni a calculi mo hikka, a ittanii mo, ko arata, tawi himo ɗon kadi o yahaali. Si tawi e taññini o marsa e calcul mo fayi, si tawi a fayda taƴi ko marsugol, accu ɗon taw haa tuma o marsi woni avari, tuma o marsa yo ittana mo fii hitaande wootere. Hay si woni duuɓi ɗiɗi, duuɓi tati, himo ɗon.